بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إن حالنا يوتر ميدن يوتون دي فرقل چرنو ميدن اتان راو ميدن سيخ محمد جلو ولا چرنو جلو إن حالنا فرقل مكفوتا جلو en leedi mako do jibina en harino fergol mako ton yi ha fuuta toro en halino ko dum woni fergol en wi eno fergo e egugol jida fergol woni immaade nokko do jeeda tawda teddugal maada immoda don ko alda e beredi fitanru maada tawa fitna won ko fitnuma e diine maada wala e jawdi maada wala e de ma Allah charno jallo o do ko fernodo fuuta toro e fernodo fuuta jallo kay o jeya do feri fuuta jalo hoto abbi woni fuuta toro en wiino ko ton o yehe o jango ha o dañi gandal en jangina do kasidaaji tati di o wallifi inna tindina wondinoma o jangino ha o dañi gandal ta gandal o jangi fuuta toro ha o dañi gandal o yehi ndar woni toon e dewe makko Allah ha Allah subhanahu wa ta'ala hollindiru e Sheikh Omar Fouti radiyallahu anhu o anni immaade ndar yaha fuuta toro tawyeton Sheikh Omar Allah andini Sheikh Omar wonde no wona fodbe yidude kono hebli dendangal ko Cherno Diallo sohlano e makko wonno lawol tijangol e sirruji wondi e lawol gol e tarbiyaji wondi e lawol gol Sheikh Omar Fouti radiyallahu anhu rendini dido fuf totti almudo mako wetedo ahmad bun abi bagrin jiyado hayre law nelimbo to sheikh e te Cherno Diallo nelimbo ndar yo ya o nawna dido Cherno Diallo ko yimbe mawbe yimbe hawlibe wonno o yimbo sa yehi yaha e juma ndar ko juma mawdo juma o sax joni ko Cheikh Omar Fouti initira juma Cheikh Omar wite to ndar ina lodo e musa yeyi ton a taway ton neddo sifordo ni e ni e ni e ni tottamo ko tottumami ko kanko jeyi nde o yaha o yotti e juma o omo ɗaɓɓita kono Cherno Diallo e dokki muɗum yimbo andi ko oɗo noddimbo wimbo ko min Cheikh Omar Fouutinel ma e muɗum ɓe yewtidi taw ko gonga ndeke o totti bonelal Cheikh Omar ngal tawna jeeya e ko Cheikh Omar wimbo so heeɓi neldal makko ngal woni ko neddimbo ko sirruji lawol ngol yo artu caggal woto yaafi yoyde Cheikh Omar fota yiidu so heeɓi neldal ngal tan yo artu bangi janub ga woni Saloum ha Gambi ha Kabada
ha Guinea Bissau so hebi neddal makko gal wato ya fi yoidama kanko Cheikh Omar yo jipito o ya rabbangi janu woni Saloum abbo Gambie Casamas ha Guinea Bissau yo yaru ton Cheikh Omar ne Cherno Muhamadu Bun radiyallahu anhu de hebi neddal gal wodan hen sikki saka o jab ko Cheikh Omar wi mbako yo non o fokkita Ndar o ci tasal do imoto Ndar ko kanko yimbe tato imodi Ndar woni soxnaajo moƴƴo jibbilinoɗo e makko ndi o gila ombo Ndar nawi e Lisa Ndiaye won yino Cherno Muhamadu Bun Ndar tan gomɗini bo jibbili e makko dari kadi e ligganade Cherno Muhamadu Bun gilla e huppande bo comci makko ha e toppitanade bo ñamde makko on Lisa Ndiaye ina jogino ɓiɗɗo debbo na wiyeteno Banna Cissé Lisa Ndiaye Banna Cissé e Cherno tafsir ma ñebbe kan ko ɓeeɗo tato immodi e Cherno Muhamadu Bun Ndar faysadu o Cherno hama ñebbe kan noon kanko ne ko fuutanke ko fuuta o ferrirno ari holi Saloum woni e liggeyaji makko woni julagu mbo immo Saloum ombo yaha Ndar ombo arta Saloum ombo yaha Ndar ombo arta Saloum e ngoliyagol makko Ndar ko hen o yiide e Cherno Muhamadu Bun o andodiri e Cherno Muhamadu Bun o jebbili e makko wati hankadi ombo immo Saloum ombo tawoya Ndar ha gotol e laabi makko hawrude Cherno Muhamadu Bun ina funta Ndar ina ara Saloum ɗum waɗi kamɓe immodi Ndar na ara nden ko oɗo tafsir ma ñebbe kan so en yaltini Banna Cissé e Lisa Ndiaye e ɓiɗɗo muɗum o Banna Cissé nden ko tafsir ma ñebbe kan Cherno Muhamadu Bun idi hawrude e almudaɓe makko kamɓe ɓeeɗo nayo immodi Ndar woni Cherno Muhamadu Bun Lisa Ndiaye e ɓiɗɗo muɗum Banna Cissé kañum e Cherno tafsir ma ñebbe kan ɓeeɗo nayo immodi Ndar Cherno Muhamadu Bun e ɓeeɗo makko almudaɓe tato ɓe fokkiti Ndar eɓe abbi Saloum nde ɓe ari ha e saare na wiye ngaay mexe Allah waɗi ɓe yiidi ɗon e musidɗo maɓɓe goɗɗo pullo Fouta ɓe anndodirani sah wonde ko tumaranke ko neɗɗo moƴƴo yahanoɗo kañum ne ene dewi muɗum Allah nde ɓe ari ngaay mexe koye Allah waɗi koye on ɗon ɓe jippi on ɗon ne taw Allah andinino bo neɗɗo waɗono Cherno Muhamadu Bun ina ara e makko o jooɗi e fadde mo taw mbo yiɗi yaade sah kono o jooɗi e fadde mo taw Allah hollimo oɗo ina ara e makko nden Cherno Muhamadu Bun ari jippi e makko inde makko noon jangtakaru kono ko ɓuri ko himmude koko ɓe waddi ko nden Cherno Muhamadu Bun ari jippi e makko taw mbo jogi ɓiɗɗo makko debbo on ɗon mawni foti ƴettede holli Cherno Muhamadu Bun wonde nomari ko oɗo oɗo makko ɓiɗɗo debbo kanko tan o katanmo kanko andianimo ga arwande Cherno Muhamadu Bun jaɓano saabu no woodi gueɗe hewɗe ɗo anniyi o mboy tumarankagal kadi
ombo yilagol dañal kadi on zamanu taw dañal mako mawnani ombo huli jeptude debbo bo andanda kanko rondoto responsibility mudum ombo huli joganade on don haqi wata wono tampere on don suka debbo o haade ngantuji mako hewdi kanko Cherno Jallow on dum bam mum njaatige mako woni mo idi halta fuf non idi halta di ngantuji di halta e de ciadeede de halta dum taxi non beydumi fellidde okude ma oro am biddo debbo ala mbo okkat mbomi sona an onne ko neddo mo wono e der yewtere mabbe holli Cherno Jallow ne insha Allah ta'ala eden yakuri e odo suka debbo bididum on don woni mam Fatima Taba eden yakuri e makko bibididum ma adanya makko bibididum insha Allah goto o en yakurani juuday balde kono goddo insha Allah ma won neddo mawdo ma won neddo nafoji abi Allah be on don woni ma meden Cherno Umar Jallow kono on halirno ni woni Cherno Umar wonno neddo mawdo neddo gando zahir e badin neddo mojo wurdi e jiyabi Allah be nafi be naforeji mawdi ma en aro e mako kanko Cherno Umar Jallow kanko on lomtino Cherno Jallow de Cherno Jallow imido kanko defa tabarakallah kono bamma ko ni o jangini ko heewi o tarbini ko heewi ma on ayre e makko ngurdam makko e almudabe makko woni be mojjube be o waddi o fewni be ma en araw hen insha Allah don den Cherno Jallow e den sare ngay mexe don ko jetti ma Fatimatu Ba be jukki dangal mabbe e wonti joni njow sabu ma Fatimatu Ba be di ci may mabbe ko Cherno Jallow wonno e lise njay e banna sise tafsir ma nyebbe kan ko jetti ma Fatimatu Ba ngay mexe bo wonti joni yimbe jow non be kontinere dangal mabbe bari ha bi yotti Saloum don de Saloum Cherno Jallow hawri don yimbe hewbe mojube yimbe hewbe andube jetti e makko lawol gol tarbini e makko kadi ine jiyay ben yimbe be hawri e Saloum jetti e makko tariha tijaniya tarbini e makko kadi Cherno wete Alhaji Abdullahi Nias kawla Senegal fof andimbo kam ni Cherno wetedo Alpha Said Kohel onne ko neddo mawdo andaro kanyame o tafsir ma nyebbe kan bo wi eden bo imuri ndar ina jaa hen jiya tafsir Said Matiba onne ko almu imako jiya ene hen jiya wiyetero tafsir Saadu Kode woni almu mako jiya ene jiya wiyetero tafsir Bubu Gueye kon wono jati mako do banjul ene hen jiya Cherno Aliou Dem Ndiaye Kounda e yimbe wobbe hewbe be wona biido en totir misale be do tan so be do buri fende kono non nawodi hewbe wodbe be o jokkondire be wona beedo seden hala non be Cherno Jallow jokkondire e Saloum jillondire e modum nafondire e modum e bangi tarbiya Cheikh
Muaz ka radiyallahu anhu on don idorten Cherno Jallow jokkondiri e hewbe kono non jokkondiral makko e sering Muaz ka fa tabarakallahu woni jokkondiral jurgal jokkondiral yaangal jokkondiral naftungal o Cherno sering Muaz ka ko neddo gando wonno jangino alquran harin alquran ko adide hawrata e Cherno Jallow jangino ha dañi gandal nati kadi e tarbiya woni liguraade kurus ha o yotti hen do andanda ombo hato jini e hebito do mo ay yotti hen dal yen ha o yotti hen do anduda ombo sohli hebito do mo timinana ko do batako antuma o nani kanko kayoro jeya wonani Sheikh Omar Fouti to halwar o fokiti yaade halwar pour yi o yide Cheikh Omar kono de yi hailawul Allah hulli mo dal ko dabbata ko ina tagal yo artu kayoro jeya o fokiti yaade ndar Allah ni Mbacke sax wi ikam kanko alfa mayero wele yadanno woni kam sayyid alhaji malik radiyallahu anhu anhuma wende be fokki be ha dagana Allah holli mo dal ko tabata ko ina tagal yo artu salum nde no wati oda yawti woni alfa mayero wele on benni furatoro kanyum yido e Cheikh Omar kanko arti tiagal o yidi e Cherno Jallow sal o yimbu tan o yidi mbo o andi ko do Allah holluno bo o jebbili e makko kanko Cheikh Muaz ka radiyallahu anhu ko neddo yaajno do arsigi o nafi Cherno Jallow ko hewi jawdi makko donno onde ari leni taw ko tumaranke kadi taw ko tumaranke taw ko kodo kanko Cherno Jallow taw dañal makko yaajani kadi ko andudirani kadi yimbe be Cherno Muaz ka non taw boyi e leedi ndi andudiri e yimbe hewbe jillundiri e yimbe hewbe dum wadi wiiden jokkondiral Cherno Jallow e Sering Muaz ka radiyallahu anhuma woni nafoore mawnde e bangeji didi di fof gila e Cherno Jallow ha e Sering Muaz ka radiyallahu anhu jokkondiral ngal haadani mabbe haadani hakkunde mabbe kambe didi tan Cherno Jallow de jokkondir ebe jokkondir tabe do Saloum ha Gambi ha Kabada ye ha Kasamas tawno anima ko kurutade futa jaluto imorno to wurneton kono Allah jeeyimbo ko don e Kasamas sar ina wi e sobulde tobi do mako mawdo afuma ko woni mam Cherno Omar radiyallahu anhu taw ina jangoy futa toro tiagal makko bammako fati taw ina jiya ede bammako wasino be wiambo so arti so yidi yo jodo sobulde woni do Cherno Jallow surrado so yidi kadi yo artu hirnage ngal mo bammako ga ko eno mam sering maska en
Cherno Ali yun demen Said mati en so yidi kadi yo rutu furatoro e futa jallo woni do Cherno Jallow jiya do do ferildo yido tati Cherno Jallow wasino so Cherno Omar ari yo halane di so yidi yo joro sobulde so yidi kadi yo artu hirnage ga galmu be bamako so yidi kadi yo o kontin o yawta Fouta Jallow woni to be imorito Cherno Omar non de arti be halane bo wasiyaji di ta ko Cherno Aliou jangeet wonduno e jinnaado makko de o jangoyta Fouta do ari on halni bo wasiya jinnaado makko Cherno Jallow Allah longini bo yo artu hirnange woni Saloum do amu be bamba ko be woni do yewtundira e mabbe wallundira e mabbe nono artiri hirnange gay gamu be bamako taw bamako wasinoma no mawbe sifori so ari kala ko soxli lamdade ko yowiti e lawol gol yo o jokkondir hen e Cherno Aliou dem jay konda dum taxinde o imori sobulde Casamance horti gay Saloum koto Cherno Aliou dem jay konda o jippi mayna rema ko kankone ko yemu gaddame be Cherno Jallow jiya wi amaden jande Cherno Aliou dem weltima weltarne andu hay goro meda di yide makko ha wi ino nyande so tawi no wargol neddo ina dagino hande warnanu Cherno Omar neddo sabu weltade no bamma ko wiruni o jokkondiri on Cherno Aliou dem jay ko nda e bangi tarbiya do jipido on woni makko dum woni rabbido on yamire mo ye o yaa saare wotir na don e walu o dani jay kunda ina be saare Muhamadu nene kare ne ko saare barkinde ande jimi don e tiangol barkingol don Cherno Aliou dem yamire mo yo yaa o jodo don woni den saare dumune wiyama ko ende saare don gorgol meden naw e maymunatu jallo kodi aduna don jibina ender sare don kadi babira meden nawi alhaji baba jallo radiyallahu anhu wonde ko enden sare kodi aduna jay kunda den woni don dumune mbo wadda e Cherno Aliou dem babam mako yambirno boni ta on tuma sering Muaz ga ina hori e sare woter nabi e karang sare andade woni frontiere Gambia e Senegal woni na jokkondorno e makko ina fiwi ina to nelda hadiyaji makko ina nela gay almube natoni ha ina boli gano Sering Muaz nafi boko hebi e bangi tuttude mo jawdi makko e bangi ligganade mo den o gasnidi e Cherno Aliou dem e bangi tarbiya kanko Cherno Omar gayo arti ko Sering Muaz ka karang be wondi dubi hewdi be wondi ko yaata e dubi capantati
di dubi ci fof serigne maska na bo ligano namu tota jawdi mako e wondi karan dumu ne be immi karan be eggi bari gambia ontuma ko jamanu lamuji tuba ko be ebe fitnano charnabe kala do be yino dental taabe gal huli nu taxna heewi ko be fitnano ko charnabe on zama dum taxno be immi karan be rebinati gambi bodi sar do nabi alhamdulillah woni don dum ne be immi don bari esare kadi na wi'e fafandin don ne boori don dumune rabbido kon non e be egga ha be ari sare andande e nyume na wi'e madina baymas madinatu baymas don ne be hoddi don ko yata e duubi jeedidi a ko enden sare be serti taw Cherno Umar besgore mako yaaji o immi don ontumo o sinchoyi sare mako sare na wi'e sare Cherno Umar Jallow ande opanyomi to Gambia ko don besgore Cherno Jallow hande hodi e Gambia wi'e sare Cherno Umar Jallow kanko e ser Muaz ka be wondi ko juuti ko yaade duubi chapantati e be wonda e be yaada e di duubi fof ser Muaz ga na bo ligano gila erem gol gese hay darno gol juudi hay asgol boyli kala ko ligete almube serigne Muaz ka rolisino dum ala ko wadana ni Cherno Umar hande Cherno Umar eggata nambu acca do sare makoro madina baymas ina sintu sare mudum nawe sare Cherno Umar Jallow ligiyaji nel sare fuf wala ko buri hen hewde e ligiyaji di ko almube serigne Muaz ka rondino dum kambe yano nabbe walita e darnugol cuudi dum e asgol boyri di e remgol gese de ha sare de dari yo allah yobbe kambe fof mojjere den serigne Muaz ka o ligganima Cherno Umar ko adi kay o liggani ma Cherno Jallow bammu Cherno Umar wonna fi mbugo heewi e jawdi makko di on don wirni kadi Cherno Umar ari tolni e darnugol galle o jaggani mo kadi o wallondiri e makko ha pesngu makko dari ha tim o serana o jukkondira e makko ombo wallondira e makko ha o yalti aduna kanko serigne Muaz ka radiyallahu anhu tagande no immi do jukkundira ngal serani ina kontini yi ha jillondira wali hen te bangi askoji bes gore Cherno serigne Muaz ka jeptoyi e bibbe Cherno Umar Jallow hankadi wonatani almudagal tan e cernagan woni hankadi asko e jillundiral e bangi jiyam wodi ina kontini ha do yarete do sayi nyomi cembe didde kambe dido woddudirani denabe e madina baymas ka
dena wi'e Kerr Cherno Umar odo woni sering Muaz ka ke mukaddamebe Cherno Jallow o jiyano Cherno Jallow tutimbo dariga attijaniya Cherno Jallow kadi tarbinimbo e lawol gol tutimbo hen lijaza mutlaka kadi e lawol gol donc woni sering Muaz ka dum taxi kanko fuddorden e yewtere meden de haleten be Cherno Muhamadu Jallow wala Cherno Jallow waddi do e Senegal Gambia Kabada Casamance Hagie ne bisaw be wadi fuddorden sering Muaz ka radiyallahu anhu sen imima e sering Muaz eden egg kadi e almudo makko goddo mawdo nawe Cherno Aliou dem jaykunda on Cherno Aliou dem kanko jibini mam Aissatou dem on mam Aissatou dem kanyum jibini bibbe Cherno Umar lomtinobe ko e tiagal makko ma djokku hen yewtere meden insha Allah wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.